assalamu mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti e katande jomiraɗo e subaka hande o ngam yettinanden ko sifa e kelle gadana e jaydiji leydi Sénégal joni paɗen koye jaydiji ɗi. Alkamisa ɗiɗi lewru jeeɗiɗiru hitande junnaje ɗiɗi e nogas jeegom ko sifa e kelle gadane e jaydiji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde enquête quotidien kam simen jaydiyankoɓe ɓe garti koye on ɗon élimination kippuguendijo leydi Sénégal ko yuwiti e ngel ɗon kawguel windere yankewel ngel ganduɗa kay nene woni e wadde toon to tollaji idemtuɗi Amérique ɓe mbiɗon nde ko caggal nde kippuguendijo leydi Sénégal waɗa éliminé beele hankadi yontani e riwde o mo ganduɗa kañum woni e Pape Thiaw keblo kippuguendijo leydi Sénégal woni ko namdal ngal waɗi e gardidi natal muɗum kam simen jaydiyankoɓe jayde enquête quotidien ɓe garti noon ko yuwiti e alhaali on ɗon élimination ɓe kolliti kay gueɗe ɗe foof ene yaruno no hannirten ni ete caggal nde Sénégal wonno mene logui ɗiɗi en dikka kono de wattan ngal ɗon pottital ko ɗon de hunde nde wattidi waylade caggal nde Pape Thiaw waɗiti ɗin ɗon changement ji ɗi ganduɗa kay hay goto heptinani ɗum jeeyi sababu kippuguendijo leydi Sénégal a foola e ngal ɗon pottital holno wi e jande arti e ɓe ganduɗa kañumen goni jaggueɗe lande Pastef ɓe ganduɗa kay kañumen goni ittaɓe e gollorɗe mumen mo ganduɗa kañum woni Aïda Mbodj joom wondude e Ngagne Demba Touré Toussaint Mangara e woɗɓe ganduɗa kay kañumen goni hoorejo leydi ndi ƴetti pellital ngam ittide ɗumen e ko yuwiti e alhaali ɗen ɗon gollorɗe ɗe gardino holno wiiri jande kono noon jande arti e momtugol suudu sarɗiji leydi Sénégal won dal libgol muɗum mbinon ɗum ɗon kadi ko ɗum koɗo huuli tigui rigui won tan ko ɗum haut risque holno wiiri jande arti e ko yuwiti alhaali réforme ganduɗa kay kañum woni institutionnel ɓe kollitino wonde kay ɓe ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye waɗi privilégié ko nanodiral wonande kay dendagal ɓesguli ɗi ɗum woni ko waɗi gardidi e natal muɗum jayde enquête quotidien ƴeewen jayde Sud Quotidien kam simen jaydiyankoɓe ɓe garti koye on ɗon 16e de finale coupe du monde de football kippuguendijo leydi Sénégal dañi ko ɗiɗi ɓe ganduɗa kañum goni kippuguendijo mo leydi Belgique dañi ko tati ɗum ko caggal nde Sénégal wonnoɓe mene logui ɗiɗi e digga e pottal ngal ha ko ina abbo e hojommaji capanɗe jeetati e nayyi ko on saaha noon ɓe ganduɗa kañum goni e Belge naɓe dañi filñitere caggal ɗin ɗon changement ji ɗi ganduɗa kay ɗi pewani ɗi moƴƴani wonde kay omo ganduɗa kañum woni hoorejo kippuguendijo leydi Sénégal omo ganduɗa kañum woni Pape Thiaw ɗum woni ko waɗi gardidi natal muɗum jayde Sud Quotidien jayde quotidien le quotidien ko hen arti ɓe mbitande ko mauvaise black belge ɗum woni ko ɓe mbaɗi gardidi natal mabɓe ɗum ko yiwti e alhaali on ɗon élimination mo ganduɗa kay les diables rouge ilmini ɗum kippuguendijo mo leydi Sénégal ɓe kolliti kay gueɗe ɗe kala nde wino lawol kono de ko caggal nde heddi hen hojommaji joyyi pottal ngal gasa ko ɗon de woni ko wiyete ko coaching perdant woni tan caɗele ganduɗa kay e waylo ɗi ganduɗa mo ganduɗa kañum woni Pape Thiaw addi ɗum ko ɗum jeeyi sababu noon kippuguendijo mo leydi Sénégal wattidi foolede loggi tati loggi ɗiɗi e ngel ɗon pottital holno wi kam musidmen jaydiyankoɓe ɓe garti e ko yowiti e alhaali ganduɗa kay kañum woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye puɗɗiɗo wadde des sonkorisation holno ɓe mbiri kam musidmen jaydiyankoɓe ɓe kolliti kay wonde Aïda Mbodj Ngagne Demba Touré wondude e woɗɓe ganduɗa kay kañumen goni DG ji ganduɗa addunoɓe gollorɗe kañumen kala hoorejo leydi ndi ƴetti pellital ittude ɗumen e den ɗon golle ɗe gardino hono no wiiri kam musidmen jaydiyankoɓe jayde Walf Quotidien arti koye ngal ɗon pottal ngal leydi Sénégal kam e leydi Belgique ɓe witande ko Pape Thiaw holliti walla ni e ɓesgol ɗi foof teskima on ɗon faute tactique wonande kay e keblo kippuguendijo leydi Sénégal Pape Thiaw e ngal ɗon pottal ngal ganduɗa kay ko pottital kamningal hono no wiiri kam musidmen jaydiyankoɓe jayde Walf Quotidien jayde Les Échos ko hen arti ɓe mbitande ko grosse décision wonde kay omo ganduɗa kañum woni des Lions du Sénégal caggal nde ɓe nangtino ha ko ina heddi hen hojommaji joyyi ngal ɗon pottal gasa koye on saaha de no wayno gueɗe ɗe mbayli mo ganduɗa kañumen goni Belgique naɓe battidi wadde égalisé ha battidi folde ngal ɗon pottal kono de ɓe garti e caɗele ɗe kala komo ganduɗa kañum woni Pape Thiaw keblo kippuguendijo mo leydi Sénégal kañum woni ko tekki rondi ɗum woni ko waɗi gardidi natal muɗum ha joni
jayde ganduɗa kañum woni les échos arti e mo ganduɗa kañum woni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mo ganduɗa kay fuɗɗima ngam subtade ɗen ɗon jagguel ganduɗa kay kañumen goni jeeyaɓe landa Pastef ittude ɗumen e ɗen ɗon gollorde ɗe gonnoɓe mbiten nde ko hoorejo leydi ndi fuɗɗiri ko mo ganduɗa kañum woni Aïda Mbodj Toussaint Mangara wondude mo ganduɗa kañum woni Alioune Gueye kam e Ngagne Demba Touré kamen kala ndiwama e gardidi e golle ɗe ganduɗa kay kañumen goni ɗe e gonno hono no wiiri kam musidmen jeydenkoɓe kono noon ɓe garti woɓɓe ganduɗa toɗɗama mo ganduɗa kañum woni Aliou Niane Abdoulaye Niane wondude mo ganduɗa kañum woni Doura Baldé kam e mo ganduɗa ko kañum woni Doura Baldé mo ganduɗa ko DG gonnoɗo ete DG e tumna mo laamu Macky Sall kañumen kala on saha joni toɗɗama hono no wiiri kam musidmen jeydenkoɓe kono noon kadi ɓe garti e Ceerno Saydou Ly mo ganduɗa kañum woni ɓe mbi ko waɗi mo ganduɗa kay kañum woni comme bac muɗum toon to ganduɗa kay kañum woni Petrosen woni tan ruttinima toon to Petrosen ɗum woni ko waɗi e gardidi e natal muɗum jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende jayde les échos jayde guendiri nde Le Soleil wi ko coupe du monde mo ganduɗa kay ko leydi Sénégal kañum kay wattidi e juƴƴinede ɗum ko caggal on ɗon prolongation mo ganduɗa kay waɗi ɓe gatti noon on ɗon coaching mo ganduɗa kay ko coaching mo hay goto heptinani wonde kay mo ganduɗa kañum woni keblo kippo Pape Thiaw hono wiiri jayde nde ɓe garti noon caggal nde leydi Sénégal waɗi mené 2-0 ha ko ene heddi hen hojommaji joyi tan pottal ngal gasa e ɗinɗon hojommaji dottaɗi koye on saaha noon ɓe ganduɗa kañum woni e Belgique na ɓe mbaɗi filñitere e ɗinɗon ɗinɗon erreur aji woni on ɗon mauvaise coaching mo ganduɗa kay Pape Thiaw keblo kippo guendiji leydi Sénégal waɗi ɗum hono no wiiri kam musidmen jeydiyankoɓe jayde l'observateur ko hen arti ɓe mbiten nde ko Pape Thiaw o noon elle ɓe jiiɗi wiide ko Pape Thiaw yo yah hono no wiiri kam musidmen jeydiyankoɓe ɓe mbi noon kanko Pape Thiaw kay oɗo saaha joni o natti e jogade hattan o wawde ɗowde on ɗon kippo guendiji omo leydi Sénégal ko ɗum woni koɓe mbaɗi e gardidi e natal mabɓe kam musidmen jeydiyankoɓe noon ɓe garti e hoorejo leydi mo ganduɗa kay itti ɗen ɗon jaggue jeeyade lande Pastef e ɗen ɗon gollorɗe ɗe gardino mo ganduɗa kañum woni Ngagne Demba Touré Aïda Mbodj Toussaint Mangara e woɗɓe ganduɗa kay kañumen goni tawetenoɓe e landa Pastef taw noon ko addinoɓe gollorɗe ɓen kala ɓe kolliti hoorejo leydi ndi ittiɓe ɗen ɗon gollorɗe ɗe ɓe gardino hono no wiiri jande Tribune Quotidien kañum arti koko yowiti e alhaali on ɗon coaching mo ganduɗa kay mo hay goto famani ɗum jeeyi sababu noon leydi Sénégal waɗa éliminé on ɗon coupe du monde de football hono no wiiri kam musidmen jeydiyankoɓe ɓe garti noon e hoorejo leydi ndi ngallon pellital ngal o ƴetti ittude Toussaint Mangara wondude omo ganduɗa kañum woni wondude omo ganduɗa kañum woni Aïda Mbodj kam e omo ganduɗa kañum woni Aliou Gueye hani e omo ganduɗa kañum woni Ngagne Demba Touré e ɗen ɗon gollorɗe gardino ɗum kala jayde Tribune Quotidien arti hen ƴeewoyen e jayde point actu kamɓe noon ɓe garti koye on ɗon fannu ɓe mbi ko série de limogeage wonande kay omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi ngam ittude ɓe ganduɗa kañum woni ɓatti Ousmane Sonko e gollorɗe gardino ko garti noon e omo ganduɗa kañum woni Toussaint Mangara wondude omo ganduɗa kañum woni Aïda Mbodj Ngagne Demba Touré e Alioune Gueye ɓe kala de en guittama ɗen ɗon gollorɗe ɗe gardino ɗum woni ko waɗi gardidi e natal muɗum ɓe garti noon e ko yowiti e on ɗon fannu hono ɗum ɓuuri ko yajje ene tawe e hello nayyi e nder jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende jayde point actu bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe nanoɓe Yaw Pindi TV gasi ha laaɓi ceerno ko ɗum woni komin kemnoɗo binandade ko sifa e kele gadane yoga e jaydeji leydi Sénégal aadi meɗen e rumiɗo jaydeji wonata ko janggo soko weeli gueno ɗo e nden min ɓe jokkere oftade kam riwdar programme uji Pindi TV woɗon jigguide wadde abonné commenté kam e partagé Allah jarama on jarama.